Ceerno dillini halku fuu. Nde o feeñi ɗo lomti Nulaaɗo Muhammada. Baharul buhuri, baharu, baharu wilayatu. Jom elmu, jom sabaru, o roode duniyata. Yo rontu kala nder ɓesngu maaɗa e ɓesngu mum, fayduuji ma njoye ɓesngu naana ɓe jannata. Amiina ya Allahu joomen bana, yo rokku en waajande giɗgol Mustafa. Kam Sheikhu Tijani yarnu min e nder baharu mum, ko nden e aada weedu jannata Kawsara. Ceerno dillini halku fuu, nde o feeñi ɗo lomti Nulaaɗo Muhammada. Baharul buhuri, baharu, baharu wilayatu. Jom Ceerno dillini halku fuu, nde o feeñi ɗo lomti Nulaaɗo Muhammada. Baharul buhuri, baharu, baharu wilayatu. Jom elmu, jom sabaru, amiina ya Yo rontu kala nder ɓesngu maaɗa e ɓesngu mum, fayduuji ma njoye ɓesngu naana ɓe jannata. Amiina ya Allahu joomen bana, yo rokku en waajande giɗgol Mustafa. Kam Sheikhu Tijani yarnu min e nder baharu mum, ko nden e aada weedu jannata Kawsara. Haa Kanel, eɗen nani koɗo hikka gummiiɗo Kanel haa e Horndolde naaɓe ɓe, e gardagol Alhaji Daniel. O wi ko ɓeen woni arɓe ɓe, arɓe ko ngaratnoo e ko ngaranannoo, e nde ngaranannoo. Ko ɗum woni fayre maɓɓe hannde. Ɓe calminii noon, ɓe njuuriima. O wi koye juulde taaskine kadi ngonɗen. Kadi eɓe mbiya Ceerno juulmo wuuri, kanko e dental ngal, e sahaabaaɓe ɓe fof, e galleeji ɗi fof. Ɗum wonnoo koyɗe maɓɓe. O wi eɓe njogii jiyaaɗo Allah gooto, ɓeyditiiɗo e meɗen e ziyaara he, o wi Ceerno men Sharif Mouhammad Saïd, Sharif Mouhammad Saïd, mo Sharif Al Hassan. Ɗiɗo duuɓi fof, so ɓe ngarii haa ɓe ndentii ɗo galle Saarɓe ɗo, ɓe tawa mo ɗoon, omo yanti e wonɓe ɗoon ina njaɓɓo dente garooje ɗe. O weltina ɗoon ne kadi juulɓe ɓe e lislaam mumen, e tijjaaniyya mumen, e almudaagal mumen, e hirjinde ɗumen, e softinde ɗumen ko njahata e dow mum ko. Allah waɗi hikka ne kadi ɓe ngardi e makko, omo ɗo jooɗii. O wi ɓe njiɗnoo ko luɓanaade mo yettoode, o jaŋtonooɓe ziyaara o. O wi ko wonaa ɗum ko, no ɓe ngardatnoo ɗo galle Saarɓe ɗo ni, ko ɗoon Ceerno toɗɗinoo wona njaatige subalɓe. O wi haa hannde ne ko ɗoon ɓe ndenti. Ɓe mbahlaaki, ɓe ngustaani. Ɓe ngarii ɓe tawi ɗoon Alhaji Suleymaani Saar e mawɓe subalɓe ɓe e sukaaɓe ɓe fof. Wuro ngo ene jaɓɓoo hoɓɓe ɓe, ene bismoo hoɓɓe ɓe, eɓe njaara kadi hoɓɓe ɓe. Ɗum woni ɓe ndenti ɗoon, ɓe ngari haa ɗo, e yeeso maa ɗo. Ɓe kofii ɗo maa ɗo, ndaartude ɓeyditoraade lislamaagal maɓɓe e almudaagal maɓɓe e gollude sunna maɓɓe e teeŋtinde, gollude, moƴƴinde jokkereeji enɗam hakkunde wonduɓe e hoɗduɓe. Ko wonaa ɗum ko, kadi eɓe kabra, eɓe kabru ma aan Ceerno, eɓe mbeltinir ma. Rawane e hikka fof, o wi rawane o e hikka fof, so tawii yehii haa taaske o heedi, ɓe kabru ma, ɓe mbeltinir ma wonde rawane e hikka so yehii haa taaske heedi, eɓe njiiloo dammuwol sunna, ɓe lomto ma, ɓe nawan ma ɗum to galle ma Faas ɗo. Ɓe tawa ɓe ɗoon, ɓe mbatta e juuɗe maɓɓe. Ɗum nene kadi ɓe kaɓu ma ɗum, ɓe mbeltinir ma ɗum, ɓe njaarira ɓe ɗum ne kadi kamɓe waɗooɓe ɗum ɓe. Ɓe ñaagii heen duwaaw. Ko amma koɗo Hoɗoldenaajo, koɗo Kanelnaajo, eɓe njiɗnoo hokkude mo konngol, o janto laawol makko. To ummorii e no ardi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eɓe ceeñcini noon, eɓe njiɗi Ceerno ñaaganooɓe duwaaw. Bannge awo to, to maɓɓe to ine yoori no feewi. Eeyi, to maɓɓe to ine yoori no feewi, kadi eɓe tampi no feewi. Eeyi, bannge kadi, kadi eɓe ñaago ma Ceerno yo mbaɗantaaɓe duwaaw. Hikka ko neɗɗo gooto ɓe ndenndi. So Allah wuurni ɓe, eɓe mbaawa kadi ɓeydude heen goɗɗo. Allah tawtoreede jeera. Eeyi, o wi ɗum o salmini, o juurima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Gure nde Ceerno Mouhammad Ali haali ɗe e Madina, e nokkuuji keddiiɗi ɗi fof. Sabu anniya o ko gooto. So wiya innde tubalaagal ngal kam ene naanni joomum. Bisimilla mon noon onon fof. Dental ngal fof ko neɗɗo gooto. Kamɓe fof ko ɓe yiɗde wootere. Kamɓe fof ko ɓe haaju gooto. E nder ɗum noon, gooto fof ɗo woni ɗo, e ɗo dillata ɗo, ene yiɗi teskaneede ɗoon hoore mum, ko woni e mum ko. Ko ɗum tan jeyi sabaabu ɗum addi ziyaara subalɓe, ɗum addi ziyaara roorooɓe, ɗum addi ziyaara wayluɓe, ɗum addi ziyaara uururɓe, ɗum addi ziyaara leegal, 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 leegal. Haaju o ko gooto tan. Ko yiɗde Ceerno tan e etaade e almudaagal e gollude yamiroore e ñemtinde mo e ko woni e mum ko. Ko ɗum tan woni haaju o. Ɗum waɗi baasi alaa heen. Ceertugol leƴƴi walla ceertugol innde walla ceertugol nokkuuji, ɗum seernataa haajuuji yimɓe so haaju o woni gooto. Haaju meɗen ko diine men, haaju men ko sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Haaju men ko laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Haaju men ko almudaagal men. Haaju men ko enɗam men. Ɗum noon ine toɗɗii gooto e men fof. Hay sinno yimɓe ndawdii e ngesa, ɓe turottaako e nokku gooto, gooto fof woodat ɗo heedi. Gooto fof ɗo heedi ɗo, ko waɗata ɗoon ko, ko ngesa baa o woni e waɗande. Ngesa baa fof tinata ko wonɓe heen ɓe ngollata ko. Ɗum waɗi ziyaruuji mbaɗeten ɗi, mbaɗanten ko Allah e Nelaaɗo mum e e Cheikhana Ahmada Tidiane, mbaɗanten ko almudaagal men ngal. Ɗum waɗi almudaagal ngal tina ɗum e jeeruuji he. Ngal ɓeydoo semmbude, ngal ɓeydoo tiiɗde, ngal ɓeydoo feewde, ngal ɓeydoo kadi feeñde. Semmbe e meeɗen, semmbe o feeña, yiyee, anndee, ɓeydaare heɓoo. Ko ɗum woni sabaabu jeeruuji ɗi. Kono kala garɗo arani ko heddiiɓe ɓe fof. Nde wonde ɓerɗe ɗe, ɗo wonde ɓerɗe ɗe, eno wayi no haaliri ɗo ni, ella alaa heen. Ko jam tan, ko kisal tan, ko ɓeydaare tan. So pittaali naatii heen noon, ziyaara amen, ziyaara kaari en, aɗa ƴeewa no waadi, no jeeruuji mbaadata. So wayii noon tan, ɗum ko geɗal fittaandu. Ɗum en njeyaa ɗum. Eɗen njoortii noon e barke Ceerno meɗen, maa Allah waɗan en no yiɗiri ni. Ɓerɗe ɗe ngona to Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallama, pittaali ɗi ngoɗɗitinee, tawa ɗi tawaaka, ɗi ngondaaka, ɗi teskaaka, ɗi ñaawaani. Alaa ko ɓerɗe gonɗe to Allah e Nelaaɗo mum, jiɗɗe laaɓal, jiɗɗe laɓɓinde, ko ɗeen tan teskaa, ko ɗeen tan mbiyaa, ko ɗeen tan ngollata, ko ɗeen tan ne ngollirtee. En ndañii e needi Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu, ko ina rokka en e ɗum, ko eɗen njonndinoroo. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Allah jokkani en ndeen moƴƴere ɗo makko ɗo, hanki e hannde. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Yo Allah juutnan en ɗum. Bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Oɗon nganndi ko toon o jeyaa, jeyeede toon nde noon, jonndinagol, nodditagol alaa heen, na'am. Ko Ceerno radiyallahu ta'ala anhu, ɗemngal mum meeɗnoo rewde heen. Kamɓe noon, nde wonnoo ko ɓe alliyankooɓe, kala ko ɗemngal maɓɓe rewi, Allah jaɓat ɗum. Ɗum waɗi sinno ko sago, so ziyaara o yontii, oɗon ndenndina ko mbaɗirɗon hadiyya, tintinon mo. So omo jogii 100, o waɗa heen. So o alaa, omo waawi wiide, ko wayno Suleymaani Saar, waɗanam heen 100. So gonngol arii, mbaɗiron noon. O meeɗi yaade Abidjan, o tawi toon fedde subalɓe. To galle Ba Samba Diop, sukaaɓe makko e Horndoldenaaɓe wonɓe toon, ene mbaɗi fedde subalɓe. Ɓe ngari salminde mo. Ɓe kabri mo noon habaaru fedde nde. O wi ɓe, ndee fedde kay ko heen njeyaami. Mbaɗtee kam heen. Ɓe mbinndi innde makko. O wiino ɓe noon, kala nde ɓe mbaɗata huunde, hay sinno ko gaawo woni, yo ɓe tintin mo tan. O waɗda e maɓɓe. Ɓe mbaɗiraani noon noon. Kono kala ko ɓe mbaɗata, ɓe mbiyata ko ɓe tawnii mo, ɓe mbaɗii anniya, ɓe lomtiima heen. Hay sinno ko ɗum noon, onon ne mbaɗee. Kono tawde ko enen koddi, kamɓe won ko ɓe njaɓantee heen, tawa onon on njaɓantaake ɗum. Ɗum ine moƴƴi no feewi. Yettoode woodanii Allah. Luttina kadi yettoode woodanii Allah. Neɗɗo mo ngannduɗaa ina jooftaa e mum, koye laaɓɗe deedi jeyaa, ene ndaartee e mon, ene yiitee e mon. Wonaa mantude on noon, ko sifaade tan, sifa tawaaɗo. Ñaamɗo ina waawi taweede e mon, keñiiɗo ina waawi taweede e mon, e goɗɗum, e goɗɗum, e goɗɗum. Kono noon, oɗon laaɓi deedi. On keewaani jaggude tikkere. Duumo, naam, duumo. Ɗum keewaani e mooɗon. Kadi ko zamaanu o haaliri noon. Ɗum noon, so neɗɗo dañii ɗum, koko yettirtee Allah, ene ñaagoo Allah subhaanahu wa ta'ala yo en ɓooy arde e oo ɗoo ziyaara, eɗen tawa ɗoo Ceerno men, radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen ndaara mo, omo ndaara en, omo moosana en. So o yiɗii, woto o haal hay huunde. Yo Allah juutnan en. Jaahi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. Sharif ne jaaraama. Ko ballo, ko tinniiɗo, ɗum to woni to. Ñande fof, koye liggey o woni. Ñande fof ko dawɗo. Nde wonnoo minen min njiidaa kanko, omo semmbini, mboɗo wayno mbaabi ni. Omo semmbina gese. Omo semmbina kadi ko ballugol. Wonaa onon tan noon. Ni o woodi to woni to. Leydi ndi fof na kadi na anndi ɗum. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Wonaa ko haawnii noon. Tawde ko ɗo o iwi ɗo o iwi. Ɗoon eɗen nganndi no wayi. Hakkunde muuɗum e Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu. So wayii ni, la ghadwa wala gharabata. Yo Allah yoɓ. Jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. Barke Ceerno men e Ceerno men. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.